weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to hebbiya yirla kon waktu yoni ha to lugsariba nder galle ceerno Ali Abouba kame ceerno Ibrahima Saydou Kane e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi waggini hoore jaggoɗo leydi Sénégal jonde ñande nogas e jeeɗiɗiɗo hen lewru joɗoɗade yoga e pelle ngam yurnitade ko fate banggue faggudu e kaldigal jaam leydi Sénégal to leydi Mauritanie jeegomo nangganoɓe toon to Rosso taw koye mayde suka gorko toon to Kera Masina kamɓe kala ɓe beddama e kaso debbo accitama caggal nde ɓe daari e yeeso suudu ñawore hanki o to Rosso to leydi Mali fiyande nden ɓe koninkoɓe leydi Mali darti to poste kerola kuri taw koye poste douane holliti ɗum état major général armée leydi Mali ɓe teɓɓiti hen sagataɓe tato wannoɓe ngun janguɓe tetti kaɓirɗe kewɗe no fewi sanga 6 heures subaka to leydi Guinée Conakry yoga e landaji lundo e ɓiɓɓe leydi ndi erima nde accitte ko ɓuuri yawde on lundiyanke biteɗo Abdoul Sako biftaɗo sanga 4 heures jamma e nder galle muɗuma musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodiri wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo maniganke hen banggue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa 77 capanɗe jeetati 45 49 ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jama eɗo gonɗon kala ngaaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi ma aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓdoriɗo malaɗo woni newiɗo sanne ceerno Djiby Sy ne safa rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓeena worɓe ma rewɓe wonduɓe rewɓe worɓe wonduɓe debbo seyɗani ma rewɓe wonduɓe gorko seyɗani kala ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen saftoraɓe dewle omo yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Djiby Sy kollabdoriɗo ko mallaɗo woni newiɗo sanne dendagal rafi mbawɗa wondude ceerno Djiby Sy e dendagal haaju mbawɗa jogade e ceerno Djiby Sy on ɓurodirta ujunnaji jeegom ugoyiya so tawi ko CFA ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy en andi dendagal kilineɓe mum ƴewɗo saaha joni o arti omo tawe Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko leegal nettekka sara jeere nettekka
ceerno jibisi en yawran worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fanno ceerno jibisi ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno jibisi ko newiɗo sanne ceerno jibisi so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno jibisi ne jogui pegge usula pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde ceerno jibisi ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wona nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya walla cooda kartal crédit ujunere keefa neldamo kalnamo inde ma inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal ceerno jibisi listihara waɗirta ko temedde ɗiɗi CFA woni 1000 francs CFA omo jogui numéro makko weev ko numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno jibisi sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp so tawi a ronki hebde ceerno jibisi aɗa wawi jokkodirde ceerno Alassane Sy ko miñi ko kamɓe gollotto ko 32 62 04 99 ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu ceerno jibisi ko malaɗo wune ceerno jibisi ko newiɗo sanne mbadden dando faade e ceerno jibisi an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine made weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ko jaadino ɓala waɗa darwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe
ceerno amati jane diallo ne yawrani wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré so tawi on jokkodiri joni joni certa hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati tawata ka wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno amati jane diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje goragu ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni moosa no fure no furo façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awra ɗum joni joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris laamoɗo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 36 27 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Dakar en tawi ɗon miñi koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawateɗon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala taweɗon sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji madden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogas colte hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo men giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde Weltare TV musidɗo mon Sar Abdoullahi Sarr e musidɗo mon Ali Abouba e dendagal hettiyankoɓe Diaynde kala ene winda ɓatake faade musidɗo men tedduɗo biyeteɗo Hamme Ibrahima Sall mo ganduɗa kañum woni toɗɗaɗo gardiɗo sukaɓe taw koye fedde tawital pulagu ɗum ko hecciyankoto Nouakchott taw koye kolola tataɓol joɗinogol ɗo Nouakchott e yilirde tabitala pulagu kanko Hamme Ibrahima Sall e darde makko ngarɗude e coftal makko e wellitademo e yiidemo yimɓeɓe e yaademo yimɓeɓe e yandirde yimɓe jokkodirde e andudemo jeunesse o e andudemo sukaɓe jeeyi sababu tabital pulago suɓimamamo waɗimo gardiɗo jeunesse to banggue tabital pulago wona noon poste wemgo no fewi nde tawno hande yonta o sohli kay ko métier sohli ko gandal sohli ko haalis sohli ko gandal sohli kadi ko wallitede eɗen ɗamini noon e pinal makko e hattan makko kala ene gasama o wawa ɗowde ngolɗo guinol ha yimɓeɓe kala keeɓa hen pandale mumen Diaynde Weltare TV weltare ɓe fulɓe wima ya jogoro jaam e kisal e nafoore ɓamtare kala kumpital men ɗemgal pulaar leydi Sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal Basiro Diomaye Diakhar Faye ɗum ko caggal dow woji wonande ɓen halifaɓe yaltuɓe aduna kono kadi wo holliti haaju keñoraɗo ko ƴellidde faggudu leydi Sénégal e yiilade finance uji ngam ƴellidde yoga calɗi faggudu leydi ndi kono kadi e wallidde yimɓeɓe e banggue diƴƴe labɗe ha tenti dowri ndi e lesri ndi kala e nder ɗiɗon fannuji kala ko wala ɗum kono wasiyima hoorejo jagorɗo
woni Ousmane Sonko nde hebonto jonde kaldigal hakkunde ɓesguji leydi ndi taw koye ardiɓe yogay dosɗe faggudu ɗum ko caggal nde yaltinno Cour de compte oɗo hen rapport mo ganduɗa gadduɗo jiiɓayru mawdu e nder leydi ndi Sénégal kanko on hoore jaggaɗomo leydi Sénégal Ousmane Sonko o holliti ko ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru février o jogori yoɓɓinde nden jonde kaldigal kanko on hoore jaggaɗo leydi Sénégal jogorɗo tawede ñalawma janggo aljuma o sanga juulal takkusana yeeso ɓen sarɗiyankoɓe ɗum noon namde kewɗe ene tijjimo toon kanko on hoorejo jaggaɗo leydi Sénégal super étoile eɗen gandi ko Youssou Ndour ardi ɗum kañum e diɗɗal muɗum kala hanki jammo dañi sunare mawde no feewi ɗum ko jaltugol aduna ba makko jibintemo biyetenoɗo Elimane Ndour mo ganduɗa yaltiri aduna ko duuɓi 97 heddini ɗum tan e daññode duuɓi temedere ko duuɓi ɗiɗi ko on woni ñifɗo hanki toon to Médina taw koye clinique goto ko wona ɗum ko noon Jayde Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe ene nelda duwaw Abdoulaye Zakaria Anne ne rewna ɗum faade Youssou Ndour mo ganduɗa ko yimyanke ngana kadi ko neɗɗo mawɗo e leydi ndi mo ganduɗa jinnaɗo mum teskiraɗo nehdi to banggue ɓesgu mum kono kadi ko teskiniɗo to banggue kay wonde fobre mawde e leggal Médina ko on kay wasi fittano mum ɗum ko hanki o Jayde Weltare TV ne nelda duwaw dendagal ɓesgumo kala kanko on jaltuɗo aduna e dendagal mayɓe julɓe kala nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna ɗum ko caggal nde jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacigol laamu woni Jean Baptiste Dina holliti wonande dadiɓe gendini gonta kay o saaha jogade nden kay kisal ɗi lambaji konkoji e kala saaha e nder leydi ndi caggal muɗum waɗa fitinaji mawɗi no feewi wonande catal toppitingal yuɓɓino ɗin lambaji ɓe jooɗima hanki batu mabɓe ɓe kolliti maɓe ƴeew juɓɓudi hesiri taw ko yaadude e jamanu beele kadi ne wawa jogade nden kay kisal pittali yimɓeɓe kame ya ngara kala o holliti ɗum noon maɓe ƴeew wattude yuɓɓinde ɗin lambaji sanga 16h30 ha fenma 19h taw on combat mawɗo ko nden wawata gasde koye ndin juɓɓudi ɓe peŋi kono kan haala gasani taw ene jokki haalede yogay ɗemɗe ɓiɓɓe gendi leydi ndi ko fate banggue mayde oɗo hen suka gorko mo ganduɗa wonande ñande alende e kaɗo hen lamba hakkude Ama Balde kame Franck oɗo combat bonɗo bonirani oɗo hen biteneɗo Babacar mo ganduɗa Diagne ha wasi hen fitam taw ko hayre denka e ɓernde ko waɗa ɗum kono Amsatou Sow Sidibé eɗen gandi ko professeur kono kadi ko dawriyanke o holliti oɗo saaha kay lekki tan ko ɓen waɗɓe ngal baɗalde nanguete ndewne lawol no hannirta ni hen ko wona ɗum ko jagorɗo coftal ɓalli holliti peeje mawɗe ma ƴette ɗiɗo hen fannuji beele coftal ɓalli gendini leydi Sénégal ene wawa rewde lawola siftinde moon hitande nde ɗo hen diƴƴe kewɗe kay ngo maayo Sénégal taw koye baldude ilam jeeyi sababu guure kewɗe jooli remru hewndu nokkuji kewɗi jeeyi sababu pellital laamu leydi Sénégal holliti taw koye jagorɗo hydraulique wonande kay ma ƴettu pellital haɓade wonande ɗi hen baldude ɗi ganduɗa e kala saaha so tawi diƴƴe ɗe gaari diƴƴe ne mbawi rewde hen yo waɗa guure walla yo waɗa remru e ko nandi hen kala e nder diwan mo Podor golle mum puɗɗima beele kadi ɗen gelle kala ne ɓuuri wawde rewde lawol wi Moustapha Ndoye gardiɗo oɗon fannu Air Sénégal ndiwa muɗuma joɗorde mum ɓe jaltini circulaire woni ɓattake gam hollirde ɗe balɗe kala won laytol rendo ene hollita kay wonande ndiwowa ka ene wiya ma ƴettu yimɓe faade golle ɗo ɓen liggotoɓe toon ne kaɓɓi koye kay gam jogorde ustede so tawi waylo faggudu leydi ndi ala ko heeɓi hen ɓe kolliti ɗum wodani ne jogui wona yimɓe tan yahoɓe laylayti rendo ne mbiya Air Sénégal o saaha moni kala yo fewno dossier mum ne ƴetta yimɓe ɓe namdoma hen haalisaji wona kamɓe goni oɗon responsable kikiɗe hanke ko bis Dakar Dem Dikk kam heela sanga 17h on bis mo ganduɗa ko numéro 654 taw koye ligne 121 ɗum noon ko caggal kay on moto jolnunoɗo yimɓe tato rokkannoɓe lawol cortège jolnunoɓe mayɓe hawre waɗiɓe boppodirde e oɗon bis wonti mette ha kaaje cokka e on bis dañi weeruji kewɗi kelɗi hen
ko wala ɗum konon Dakar Dem Dikk on société holliti accirtanon ma nawɓe e yeeso laawola to weli ngara kolda ko 11 tonnes taw ko produit ji alimentaire ɗi datu men gasi woni ko duppa toon ɗum noon ne wondi kadi e médicament contrefaçon kewɗi ajuda paate balɗe e tawtorede ɗum wawi kay duppede ha laaɓi ha wontindondi Idrissa Seck eɗen gandi ko dawriyanke gendi leydi Sénégal gorko mo Thiessois yalti e deƴƴere mum ɗum ko caggal lebbi juɗɗi kay nde o deƴƴi o haalani hay konngol gotol o holliti ñande nogas e tati ndulewru wonata ko alet paɗuɗo hen no ma o wat haalande makko mawde no fewi nden haalande noon gardiɗo rewmi holliti ma darno catal ngal wo inniri faabo Sénégal MSS beele kadi leydi ndi wawa yaltude e caɗele jahaten ko ton to Wourossogui sogue dindeje ko cum musɗo deggodirɗo woni ko waɗi toon ɗeɗo henna balɗe kala woni cum musɗo woni ko waɗi toon ɗeɗo henna balɗe kala oɗon cum noon waɗi ko toon to legal Dar Salam e ballal musidɗo men Ibrahima Jiggo wawi yillade toon gam yindirde ɓen sumaraɓe ma en kettomo ko yewtidi e ɓen sumaraɓe taw koye ngu cum musgo wango guila hanki ha fayi ɗeɗo balɗe kala ha tente ñalawma hande o Ibrahima Jiggo min calminima ɗo walla mbiyane ñalli hen ni guila ñalawma hanki o faade oɗo saaha mo kaalaten ene gasa wonde ma en dokkodir goto e suko gallo o walla joom gallo o e hoore mum wawa haalande bandiraɓe holno ɗum sifori holno ɗum yaari woni cum nanɗo ene doga ɗum e ngal ɗo leegal oɗo saaha kanko joom gallo ma wot ko haalane hen holno cumu ngu ardi holko boni hen holno ɗum yaari holno ɗum sifori mbawen artude e weltare ɓiɓe fulɓe andudinma so Allah jaaɓi ceerno no mbiyatɗa mbiɗen ko Djiby Abdoulaye Ba. Djiby Abdoulaye Ba bisimilla ma. Cumo ɗo ene hankam cumo guiɗe ɗeɗo balɗe ɗiɗi fof cumo ne rewe amin par ce que galleji amin ɗi to gandi no hubbude galleji hoddiɓe quoi galle moniraɓam to e nder hen noon ɗo ene kam ko hanki hedde takusan huɓɓi waɗa jegiti tan jeeya ene joynɗa lewlewol en huɓɓa eyyi jekki tan sumatta walla en woni jogui ko sumiɗo walla o ganda non min ganda kay affaire o min tuumina yimɓe dal mbiyatan mbiɗen ko jeegue cheytane par ce que affaire o ne yaawi ha ɓurti fuɗɗima ɗo huɓɓude hay wonde 5 minutes tawata foof hawri e jeeyngol towat ha ganduɗa hoore ma yimɓe mbawa wadde hen accès haɗa sappo yettade ni tawata ko affaire o gasi sappo oto hankkitade ɗo laabi ɗiɗi ñalawma hayre ɗo subaka hayre ɗo kikiɗe kadi foof koye cuumu he foof koye cuumu goto e cuumu he ɗo sakkiri sumde hanki ɗi galleji cuumi normal mais ɗo sakkiri sumde hanki eyyi ɗo kam ko sumi hanki ko ɗo kam ko baali gono nder ɗo e bag suuji quoi baali ɗi kam hen jewte tati kam maayi ɗo nde ɗiɗa cumɗi ɗiɗa fof cumɗi nana hawlola mboɗo sikki en paami Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum wonno ko kaɓor ko ƴettanɗen ɗo e Wourossogui quartier Madina Baye ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Jiggo Barhama caabileñol eɗen mbiya yo Allah handanen ɗo yo Allah waɗa en suturaji mum ko ɗum kewno ɗo e quartier Madina Baye e Wourossogui département Matam commune de Wourossogui assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatuh ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma caabe leñol en ceertani tawɗi ɗo hen cumuji baɗoji toon to Wourossogui ha tenti toon to legal Dar Salam walla ni quartier Madina Baye walla ni mbiyen Dar Salam ma en ketto jom wuuro ngo ko jewtiɗon e oɗon fannu ko fate oɗo cum kawniɗo no fewi kala saaha ne teska cumuji kono jayde mon Weltare TV ne wiya moon so tawi on jokkodiri e tonggode jayde Weltare TV ne gasa maɗon tindinore nde wawi tindi noon gam rentinde on ɗiɗo hen cumuji taw koye peeje aduna kala mbiru ɗum eɗen dardi ɗo e joom wuuro ngo no mbiruɗen ko sumno e oɗo saaha jaayi keɓɗo ga e Wourossogui ma en kaldu e joom wuuro leegal ngal wada ko haalande bandiraɓe no ɗum sifori en ɗum yaari ceerno bisimilla ma inde ma ettode ma. Assalamu aleykum warahmatullah min ko Amadou Seyni mbiyetemi min woni joom wuuro ɗo Dar Salam de ko commune Ogo wona commune Wourossogui jaaye o noon waɗi ko fuɗɗi ɗo joni woni hedde semaine saabu adi ko oya galle to suudu wotoru sumi toon mi sikki hande ñalawma hande waɗi ɗum yontere hecci hanki en sappo e jeetati nduɗo lewru oɗo galle huɓɓi yimɓe goni hen ene ñippa caggal ɗum caali gorki galle goɗɗon to caali gorki huɓɓi toon yimɓe pecci paati toon galle goɗɗon yeeso kadi suudu wondu huɓɓi toon
finalement kam yimɓe mbaddi hen sapeur pompier ari kono nde arata nde tawi hankkadi yimɓe cippiri hen ha dolle ustima ɗum ko ñalawma hecci hanki o ñalawma hanki o aussi oɗo galle kadi sumi hedde 11h walla 10h ko heddino hen ko o kam nani koko gasi ha laaɓi ha wi ceer jomum ala ko ɗay kakum nan jooɗi eyo min gondi ɗo ha takkusan oɗo e o ko dendiraɓe ko ɓi debbo e ɓi gorko oɗo ne galle mum huɓɓi one kadi bonirama saabu baalim fof no gonnoɗo e caali maayi ha laaɓi a wi ceer ko yettere Allah noon ɓayde fittandu yahani hen ko jawdi tan jeeyi ɗum ko yettere Allah ne wawno ɓuuri ɗon neɗɗo ne wawno maayde hen kono yettere Allah neɗɗo mayani hen kono ko jogano kam fo yaadi hen ha laaɓi assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh mboɗo sikki weltare ɓiɓɓe fulɓe ko enen kettidi hakkillaji men e noppi men en paamino haalde ko jeeyi mawɗo woni ɗo ala ko heddi ko gasi ha laaɓi ɗum noon goto foof kadi ene ñaaga hen e duwa eɗen mbiya yo Allah handan en ɗum ɗo ko ɗum wonno ko jinɗen habrude bandiraɓe gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima ɗo e Sooki e dindeji jikko Barhama Taabi leñol ha yesso lawol Seydou Sarr on jarama Ibrahima jiggol golle ma jooɗi peewi caabe leñol teskede ɗiɗo dumunaji kala cumuji ɗi ne keewi kono kadi hewɓe kollita ko ganda ko jeeyi sababu ɗi cumuji so on jokkodiri e jayne moon weltare TV ma wallodiri moon e peeje e karallagal taw kadi koye tindinoje moƴƴe mawɗe pewɗe ha wawa faddanani moon ɗiɗo henna cummuji e kala saha tampinoji bomoji jayde moon ko 78 00 221 78 538 34 à 18 ɗum uddi compital men ɗemgal Pulaar gendi leydi Sénégal paɗen koto Mauritanie tribunal Moroso weddima ɓe sagataɓe joyo e nder kaso ɗum ko caggal nde ɓe joofa peɗeli yoɓadeɓe fittande suka gorko non woni joni jonte ɗiɗi ɗum ko toon to Kermasena on suka gorko moɓe mbari taw kadi koye wuuro wiyetego Bani Naji ko wona ɗum ko noon on jeeyanoɗo épicerie ko hen liggotono caggal ko fiya ha wedda e gaska tawa toon ene maayi koɓe jeegomo kamɓe nangganoɓe kala hen debbo goto noon wawi accitede par tribunal o heddiɓe noon beddama e nder kaso o ene paadi ñawore mumen ɗum ko caggal nde loskoji mbaɗa hen ha tawa ko kamɓe jeeyi sababu wonande ndeɗon mayde taw ko oɗon suka gorko mo duuɓi 30 to leydi Mauritanie autorité ji leydi ndi ƴetti pellital dartinde ha laaɓa kala ko fatte torlaji kame lepte e yeyam dolagu e maccugagu ɗen gueɗe kala oɗo saaha e yeyde yimɓe e ɗanle ɗe ndewani lawol kala ɗe balɗe kala jagoɗɗo ñawoje leydi ndi kame ɗen pelle daraniɗe haqqe innama aade on fannu kala ɓe ƴetti felo yidde dartinde ɗum ha laaɓa ha wiya ceer Abdel Maliki o holliti wonande walla cheikh al trad wulde Abdel Maliki o holliti ngal jaɓɓal ko peeje yidde ittude ɗum ha laaɓa e nder leydi ndi ha wiya ceera o saaha gouvernement mo leydi Mauritanie ƴetti pellittal to fannu jagorɗo wonande jeeygu leydi ndi umminde campagne balɗe sappo wonande on équipe ma waw yillade e nder Nouakchott ha e état ji goɗɗi kala ɗum noon ko yidde yurnitade gueɗe guuraɗe ɗe guila e cogguji mumen ha e happuji mumen kala gam newnande ɓesguji leydi Mauritanie ko fate banggue wonande guura moƴƴa taw kadi ko jaadu kay jamanu ko wayno maaro beele nebam ko wayno nebam pâtisserie kosam none kadi tomate walla ni mbiyana guertoɗe ɓoccoɗe gueɗe paɗin fannuji kala pomme de terre ko nandi hen kala kona ɗum ko hanki kanko jagoɗo o yaltini ko fate banggue coggu guertoɗe o saaha giwoje caggal leydi hay jeete nder leydi ndi kala gam teskede kumtari hewɓe hen ko ɗum ɓuuri yidde teddinde oɗo saaha prix mum yaltinama no fewi caggal jonte tati batu jagoɗe laatake e nder leydi Mauritanie hanki o on batu yiɓɓinama toon to galle lamorgo to e tawede hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko wona ɗum ko noon toɗɗaɗe ɗiɗi mantiniɗe taw koye poste oji gonnoɗe e foftorde mum koolaɗo kuuɓal nden kay kisala kono ne kadi e koolaɗo kuuɓal to jagoɗɗo nden ka e kisal jangde leydi Mauritanie ene jogui caɗele mawɗe hanki e batu jagode sakti ɗuma
ko on biteɗo hawda mittu baba on jagoɗɗo wo holliti temedere kala capanɗe joyyi hande o école en jogui caɗele jangde to banggue saluji to banggue gueɗe jaadoje hen eɗin matériel uji kala woni ko wawi yaltinde oɗona fannu Mouhamed Cheikh Al Ghazouani hooreji ɗe ndi hanki jaɓɓima ton to galle lamorgo to Ahmed Wul Dadda ko dawriyanke jungo e jungo ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi kono kadi ɓe kaali ko dawrugol gendi leydi ndi ko wona ɗum ko kadi ɓe kaldi ko fati banggue wonande jonde koɓe mbiyata kaldigal taw ko dialogue parti ji ɗi kala taw hay landa goto heedata hen caggal ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder gendi leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali la Russie eɗen gandi ɓe kolliti e nder ɓattake mabɓe subaka hande alhamis o maɓe guittu ballal mangal ngal ballal noon ko armeji kewɗi celluɗi ngam wallidde alliance du Sahel woni leyɗele tati ɗe Mali Burkina Faso Niger beele kadi mbawa kañumen dartade ko fate banggue yoga e piyande taw kadi ganduɗa koye nder leyɗele mumen ha mbawa jogade hen ndenka e kisala to leydi Mali jango tokkerol kuri hedde banggue Burkina Faso taw koye poste frontalier hakkude mabɓe Burkina to poste douane kuri ɓe noon en joguitino ko worɓe joguitiɓe liiƴe mabɓe nden fiyande ko sanga niɓɓel subaka 6 heures ɓe mbawi dartade nden fiyande e ngal pellodiral kamɓe armée leydi Mali ɓe teɓɓiti hen sagataɓe tato e wiide état majeur général armée leydi mabɓe heddi ɓe dogui ɓe tetti ɗon fetilaji kewɗi no fewi mogiyanke malinajo mogiyanke afrique najo keptinaɗo gandaɗo kam woni hanki basɗo fitta ɗum taw ko nder clinique goto e nder Bamako on woni Souleymani Cissé taw gadira ko baba cinéma mo ganduɗa kam jeyno teddungal cinéma ñalɗi Facebook o jogonoɗi yuɓɓinede taw kadi ko ɗo e balɗe seeɗa kam teddinirono ɗum kono noon ɗum latanaki ɗum cagalankinde yalti aduna e wiide ɓiyi ko debbo biyeteɗo Mariama Cissé on holliti o yaltiri aduna ko duuɓi 94 hitande ujunere temedde jeenayyi 97 o dañi film goto mo waɗi o heeɓi hen jeenayri mawdi taw ko on film mbiyata Yelena taw kadi ko ɓurɗo e heptinede e nder leydi Mali ko windiyanke ko ɓulniyanke kono kadi ko mogiyanke yogay fannuji kettinaɗi e nder leydi Mali kala to leydi Mali keddotoɗen to leydi Mali keddotoɗen gartaten koko fati banggue wonande o société taw kadi ganduɗa ko société Barrick Gold o société mo canadien mo ganduɗa guila joni duuɓi ɗiɗi ene jogodi caɗele hakkude me gouvernement mo leydi Mali ɗum ko caggal ko fati banggue yoga e impôt ji e suuɗayru ha ganduɗa laamu leydi Mali tettaniɓe kene tolno e tonnuji tati kanŋe o saaha ɓe jaaɓi sifondirde gouvernement leydi Mali jaam e kisal beele ɓe jokka golle mabɓe o saaha ɓe jaaɓi wanjude boñ mo leydi Mali 1.75 milliards koppareje franc CFA ma wonoy 437 millions koppareje dollar taw koye ɗin ɓulli kanŋe ɗi ɓe jilto beele yimɓe mabɓe mbawa ɗaccitede ɓe jokka golle mabɓe AES eɗen gandi ñande 29 lewru janvier maynodo ko nden ɓe darni passeport ɗe leyɗele tati dendaɗe hewɓe finoɓe e Bamako kolliti kalde ɗaɓɓi visa to consul mo leydi France ko caɗele mawɗe ɓe meeɗa hebde visa e nder o passeport mo ganduɗa beele ene heptina walla ala fandare gouvernement leydi Mali ko wallidde ɓesguji leydi ndi ha tenti to Bamako beele keeɓa kuɓɓam timmuɗam no fewi wi noon ko jagoɗɗo ndiyam kame kuɓɓam kanko on Babacar Diène mo ganduɗa o holliti kala 180 kam wone kene fota wonde 19 waktu kam ɓe dokka ɗum kuɓɓam timmuɗam ɗo ha lewru juin e nder nde ɗo hen hittande gam teskede hitande mayde nde lewru korga hewɓe maayi hen taw kadi ganduɗa koye hôpitaux ji gam teskede nguleki mawki no fewi wasde jogade courant ɓene ɓokkone hawre nguleki mawki ha ganduɗa mawɓe hewɓe tawa ɓen joguiɓe rafiji corning hewɓe mbasi hen pittali men kolliti ɓoyata ɓoggi courant
ma giwton to manan tali ɗum koye jillu makko to joɗorde galle kuɓam gendi leydi ndi taw koye gardugol Abdoulaye Djibril Diallo koye on o wawi yewtide ɗuma ñalawma hanki o jeheten koto Guinée Conakry to Guinée Conakry wonande États-Unis de Amérique taw koye sawtu wola ambassadeur leydi mum yonnani biftede o dawriyanke biyeteɗo Abdoul Sako ɓe erima biftugol on yoɓe gaddu hen dalilaji labɗi ceer ko wala ɗum ko dawriyankoɓe gendi leydi ndi kame force de vivre kala moɓodiri ɓe kolliti o saaha maɓe moɓodira beele ena cite ko ɓuuri yawde no feewi wonande kay oɗo hen lundiyanke biftaɗo ñande 17 heccanke o jamma saga 4 heures jamma ko nden ɓen ɓorniɓe teni armée leydi ndi mbawi arde galle makko dajjiti naati toon biftima mbaɗimo oto nayimo nokku mo andaka hewɓe noon kolliti mette mumen mawɗe no feewi fandaraɓe ko nde o accitte ko ɓuuri yawde e yaccade jeheten ko toon to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hande o jungo e jungo hakkude jaagoɗe ɗiɗi défense woni tene Ibrahima Traoré kame nanda mum jaagoɗo kono mo leydi France oɗo saaha noon wonande Port Bouye taw kadi ganduɗa ko camp koninkoɓe leydi France o saaha tottitama ɗum wonti d'accorde leydi Côte d'Ivoire kono maɓe jokkodiral to banggue golle kame gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala Côte d'Ivoire o saaha ko kulhuli e wonande haalullaji kewɗi beele Côte d'Ivoire jogani ruttitade wonande kay e oɗo seyɗane gonnoɗo ɗon l'an 2000 haade fitinaji mawɗi no feewi ɗum ko caggal Tidjani Thiam nde woni candidat e landa PDCI hewɓe gullitima mum to yeeso ñawore leydi ndi ɗum ko nayo militaji jeeyaɓe kan landa kanko de o wona ɓiɗɗo leydi Côte d'Ivoire o jeeya ko toon to Sénégal kanko on noon Tidjani Thiam ñande nogas e jeeɗiɗi ndu lewru ma wonno toyo taw kadi ko on tribunal hewɓe hen kolliti jadani ɓene kolliti addi jiyande oɗon gandi ɗum ene heewi addude fitina e leydi no feewi Burkina Faso e nder jonti ɗi tan janguji tati woni ko teska toon to Djibo ne tawi nder leydi ndi tenti noon jangu 6 heures hanki o ha ganduɗa kene tolno e yimɓe jeegomo taw ko koninkoɓe mbasi pittali men ko fadi banggue armée ji kewɗi mbawi teɗɗitede hen teta Niger jonde gendi leydi ndi darniɓe haqqe innamade kame pelle jame kisal taw e gardegol edi mango e Omar ɓe kolliti transition kamɓe to banggue mabɓe ko duuɓi tati tan foti a latade Centrafrique hewɓe ceppito bangui o yidde mabɓe noon to place Marty ɗum noon yidde mabɓe toon to bangui ko wonande hooreji leydi towedra nde wonata candidat taw koye nde hittande taw koye ɗin sumgoji RDC Congo wonande rebelle M23 ene joofa peɗeli no feewi ko fate hutorade sukaɓe kame ƴiƴiƴe sukaɓe hewɓe no feewi ɗon ɗo hooreji leydi Congo woni Félix Tshisekedi neli nelaɗo mum fade toon to Tchad to Mouhammad Idrissa Déby itino gam ñagade ballal armée beele kadi wawa dartade ɓeɗo henna koninkoɓe Rwanda kame walidi muma taw koye rebelle M23 to leydi Gabon gouverneur de la Banque État de Afrique centrale woni BEAS mo ganduɗa taw koye catal ngal wonande Semaka ɓen leyɗele holliri noon ko pièce uji gam newnude koɓe mbiyata weccet woni monnaie ɗen leyɗele denduɗe on haalisa mo franc Afrique centrale holliri ɗum noon ko hoorejo leydi Gabon beele kadi o saaha newnude weccet teskede weccet ene satti no feewi to banggue haalis cewɗo gam wadde pièce aji keesi ha ɓuura wawde newnude to leydi Maroc autorité ji leydi ndi police holliti fawi juuɗe mum e 12 fedde jeeyaɓe l'organisation état islamique to banggue Sahel yinnaɓe wadde daɗɗude mumen e nder leydi Maroc ɗum noon ko toon to leydi Maroc ko wayno Rabat Casablanca Fes e ɗin nokkuji kala ɓe mbiya hen teɓ hakkude jaro duuɓi 18 e duuɓi 50 ko ɓen nanga hen joolam jabeeri wonande hakkude Amérique kame keef hakkude Donald Trump e Volodymyr Zelensky
o sahani haadi lamɗam no feewi ɗum ko caggal Valdemir Zelensky nde jabti woni ko nguli faade Donald Trump galle danejo holliti oɗo suka ko dictateur so tawi o renaki ko sattimaɓe pawɗum e dow makko ɗum ko caggal hanki o de Donald Trump neli toon jahomum koyɗe jaam ɗum ko caggal kaldigal hakkunde leydi Russie kame Amérique koyɗe jaam ɗo gartita toon to leydi Ukraine ko wona ɗum ko noon leydi Ukraine holliti weltaki e ɗi haalullaji ko wona ɗum ko leydi Russie Vladimir Poutine holliti o sahane nokka hoolare faade Amérique ngam kaldigal siftinde moon wonande Russie ne jeyno e leyɗele ɓurɗe joñede guila lan 2002 walla mbiyen 2022 guila ɓe gumini fiyande faade Ukraine oɗo saha noon Vladimir Poutine woni koye ummitade e jokkodiral hakkunde muɗum e États-Unis de Amérique omo ɗamini ngal jokkodiral ene gasa ma waw yarude yeeso Hamas ɓe dokkiri hande o ɓalli nayyi taw ko otage uji maynoɓe fiyande 7 octobre 2023 ɓe totti ɗum Croix Rouge nde wawata nawtande koreji men toon to Israël Brésil wonde parquet tribunal mo brésilien fawi jungo mum e gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Thierry Bolsonaro on noon e capanɗe tato e woɗɓe ɗum koye kuddata moɓe jinno wadde ɗum e Lula tuma kayde wiya ko kañum gañi wonande cimtol hitande maynede 2024 Iran taw koye ñawoje wargo wonande pelle ɓe darniɓe haqqi innamade ɓe kolliti Iran yoɓima kene tolno 950 fittandu taw koye ñawoje wargo ɗum wayriti yiyede ko gila 2008 koye nde hitande mayde nde woni ko teska e oɗon fanno eɗen ponno jaɓɓade musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja ko caɗele technique ma en garto e makko so tawi jomiraɗo haaji musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin gaddanno mon kumpital men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo dulmaji to karallagal to ko Saydou Abouba Moulik Sayba Gorgola ketkimalaki jaam yo jaam Allah o hiraneno